min jogui bellam hande artiɗo e site kesso mo ganduɗa ko agence mo ganduɗa ko site promotionnel 2020 holmo dardeɗen koye ceerno Bocar Kane PDG agence immobilière Thiabibi agence immobilière Thiabibi mo liggoɗen kene hande kene abboye duuɓi ɗiɗi alhamdulillahi rabbil alamin guila ɓamɗen liggodirde mabɓe en dañdani mabɓe probléme en dañdani mabɓe caɗele meeɗa wadde donc eɗen jetta Allah e dow ɗum ɗon kadi ceerno Bocar ko site mo ɗum no wiyete agence immobilière Thiabibi ko agence mo ganduɗa ko mbaɗa reconnaître partout à travers le monde si vous min kaldo e mono comme représentant agence Thiabibi à travers l'international particulièrement en France hande o ceerno Bocar holko mbawɗa famminde bandiraɓeɓe e oɗo site kesso e hol motivation mo joguiɗa ha mbawɗa waɗande ɗiɗo prix ji baɗɗi abordable prix ji ɗi ganduɗa hay nokku tawetake. A jarama Kisma mi salmini Pindi TV fof donc kono no jiiruɗon ɗum e lawol ngol nemin garata nde on jii Thiès waddani site o donc Thiès e site o ko 2 minutes de voiture kadi aéroport Dakar e site o au maximum c'est 40 minutes de voiture donc pour hollude yimɓeɓe ko site o waddani Thiès waddani Dakar waddani aéroport Diass waddani Saint-Louis parce que min mbi autoroute mo ganduɗa o rewi Dakar rewi Malika rewi Guédiawaye rewi no wiyete kadi Tivaouane Peulh ummi toon foti yaade ha Ndar autoroute oɗon ko caggal ga rewata woni dewɗo corniche o voilà ummiɗo corniche o ummiɗo ha foire on naya ha Tivaouane Peulh on parti Paris donc parti Tivaouane Peulh ha Ndar heddi te saɗa dara Ndar ha Lompoul Paris donc heddi ko Lompoul ha Tivaouane Peulh donc toon so pari ummude Dakar araga neɗɗo watta ɗum 25 minutes walla 30 minutes pour hollude yimɓe waddani kala yahowo Fouta walla yahowo Ndar kadi na wawi rewoyde e lawol ngol ɗon ko site mo ganduɗa ko Carrefour waddani Dakar waddani aéroport waddani Thiès waddani Saint-Louis so taliji ɗi ɗon Paris donc site kadi mo ganduɗa koye programme social mo ganduɗa ko programme Thiabibi ko programme habitat social pour wallude yimɓeɓe ɓe daña nokkuji parce que aduna foof andi Thiabibi koye on programme jogui ça fait donc presque 4 ans yimɓe min mbaɗi hen un résultat extraordinaire koye dynamique oɗon e voie oɗon tan min continue ɗum waɗi min gari hande oɗo site mo ganduɗa ko Baye 200 mètres carrés dañi juma wuji dañi marché dañi centre culturel dañi espace jeune galleji ɗi ko 200 mètres carrés so a yi ko takki ko 6.500.000 kono Thiabibi nde ari nde o wi ko programme social te ŋuƴƴi ko 600.000 min batta ɗum kadi min walla yimɓeɓe kala mo wawa yoɓde ɗum 600.000 yoɓa ɗum en 32 mois so totiri caution makko 250.000 ko heddi ko 15.625 kono noon ko pour une promotion de 2 mois so lewru ndu ɗon ɓenni tan min nawtat prix ji ɗi comme ko woni ɗo ko fof koɓe jeeyata ko voilà ɗum ɗon tan min yinno haalande yimɓeɓe ɓe faama ɗum ɓe ganda kadi soɓe jawani tan ma gas parce que Thiès fof andi Baye à 600.000 e goto yani ɗum e Sénégal koye agence immobilière Thiabibi tan mbawɗoɗa yiide ɗum d'accord ceerno Bocar ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV kono alay saago calminen mawɓe ardiɓe galle o en calminen hono Daoud Moussa Dia calminen hono directeur meɗen Abou Diop calminen Mati kañum jogui cadrage o ene wonde Sambodji Gueye kono noon ceerno min hol haawi kamen seeɗa hande o oɗo saaha hay sinno onon ko promotion mbaɗɗon ko gonga beele on dañ subvention walla on dañ partenaire uji ɗi ganduɗa ene mbawi dolnude on ha mbawɗon wadde oɗo promotion mo ganduɗa différence o hakkude muɗum e site uji keddiɗi kene wona 40%. eyyi saɗa dara Thiabibi a des partenaires au niveau des mairies mais Thiabibi travaille avec ses propres fonds Thiabibi travaille avec ses propres fonds mais comme il y avait la philosophie sociale de Thiabibi ɗum waɗi Thiabibi koye lawol ngol ɗon tan yiiɗi continde eyyi kono Thiabibi kam Sénégal fof andi Thiabibi a ses propres moyens il travaille avec ses propres moyens voilà eyyi ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe Ayaw Pindi TV mbeɗa sikki ɗon laaɓi cer so tawi on jiiɗi jokkodirde agence immobilière Thiabibi so tawi on jeehi site internet on mbaɗi Thiabibi ko goto woodi e aduna he goɗɗo ala so tawi kadi on jiiɗi noddude min numéro aji téléphone ɗi ma mbad affiché en bas de l'écran ma on jiiɗuma écran ji he ɗum noon ceerno Bocar Kane min calminima min beltanimama sibu hande min ji presse o no heewi ɗo machallah min calmini presse garoɗo foof donc hande o
ɗum ɗo ene hokka yeru wonde liggey o ne laaɓi sibu so liggey o laaɓani ɓeɗo foof jiyataki ɗo ko hellifaɓe meɓe jiiya ɗo kadi min jii kadi yimɓe ko duwoto ko duwaw moɓe duwoto sibu ɗum ɗo ala ɗo meeɗi heɓede eɗen gandi agence uji ɗi ne keewi kono agence uji ɓe mbiyatma ko ya banque sa yeehi banque waɗa étudier dossier ma ɓe ƴeewa ko dañata lewru ɓe ƴeewa ko joɓata ko perotoɗa so tawi aɗa e heddorede seeɗa so tawi aɗa e sode terrain ɓe puɗɗo ñalmudema kalis kono agence immobiliére Thiaby ko avec agence o directement donc minen min ñagantuma Allah tan ko yo Allah juun ɗum mbeɗa sikki mato ko ummoro ha ko e ngel ɗon jallel kay ɗum noon bandiraɓe yeɓannoɓe a Pindi TV min beltanimon min mbiyon ha saaha goɗɗo inchallah. Assalamu aleykum bisimilla min calminima min mbima bisimilla ma e micro Pindi TV somi faami ka agent commercial e agence immobiliére Thiaby bi emin jiiɗi andu kadi foof no foti duuɓi mbaɗɗa hen e so tawi beela meeɗi dañde hen won difficulté ji walla so tawi gilla Allah nanuma hen ko sutura tan keɓɗa hen kadi bandiraɓe kadi ne jogui hen sutura. eyyi min komi conseiller commercial agence Thiaby bi ɓooyani garmi hen gonɗami ko ladde ko wadde croire au rêve mo miñam o jogui guila jiimi omo naati hen jiimi hen tan ko ganduɗa ene yooɗi mataw mbiɗa jeeya e oɗoɓe mo conseiller no fewi guila mbiɗa caggal ladde pour rentindemo wonno eɗen gandi leydi ne heewi caɗele kono hokki kam hen assurance uji hamin gandi to min jaɓɓata koyɗe amen kala komin mbaɗata hen min ndewra ɗum ko lawol saabu oɗo télévision mbiɗo Tine TV cikkumi mbiɗa jeeya e badɗoɗomo e Bamodi so connaissance waɗi hakkude mabɓe Allah waɗi kam kadi e Daouda mbiɗa golliɗe e Daouda donc ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa ko beelamo mawɗo e am par ce que min toon mbiyami ko radio am ko télé am jettimi ɗo ene mata wona 3 jours mbaɗimi toon émission donc so tawi Pinde TV no golliɗa e miñam ko yettere Allah donc kadi min mbiya tan yimɓeɓe yo mbattu hakkille surtout dans le cadre social hande politique batteɗo foof foti wonde ko politique social saabu so tawi waɗoɓe ɓe koɓe temedere neɗɗo ujunere walla ujunnaji yimɓe nene caggal mabɓe ne cohli ɗum tagui so wiyama social noon il faut yimɓe paama holko yahata social saabu eɗen gandi yimɓeɓe gonɗen ɓe ɓeɗe gallata ko social ɗum ɗo jiiɗ ɗum kadi andi ko social peut être ko hande neɗɗo watta comprendre sodde ɗo galle 700 000 ko jomum hande watta comprendre mais ɗo e 2025 2035 émergence biyeteɗo ko nden jomum wiyata sinno mi andino donc c'est l'occasion de saisir à ce moment sodde ɗo terrain wona weddade kalis muɗum ene waɗi assurance uji ene waɗi foof nene hen donc noon mbatten hakkillaji meɗen e kettoɗen ko haalete ko holko woni hen nafoore mbaɗen ko waɗa hen nafoore ko gaccen hande hay goto funta hay goto on est dans un état de droit hande o pinal ngal yaaji yidde tengtinde tan ko kalɗa ko won musidɗo mennoɗo wiide ne yiiɗi terrain o wi kam omo waɗi hésité so tawi o sodat terrain walla o sodat or mbimomi sod terrain cooda or duuɓi ɗiɗi pawri hen o wi kam kismami nde mi yiiɗi yeytude terrain mo mbiyam no foti connodam o wi kam o sonnoma ko 3 millions mbiyam no foti jeeyatamo o wi kam o wi o sonnoma ko 1 million mbiyam no foti jeeyatamo o wi kam o yeeyata ko 3 millions mbimi kañƴoni or mo codɗa o no foti jeeyatamo o tawi or o wawi fawden tan o wawa dañɗen kadi ɓuuri ujunaje sappo goɗɗe donc leydi ko Allah waɗe moɗum barke leydi rondi fof kala wone dow aduna wona frade fof koye leydi woni Allah ne waɗe leydi ndi barke kadi hande o nokku mo gonɗen o hande ko nokku mo ganduɗa ko avenir leyɗele fof mahi gayni Asie mahi gayni Europe mahi gayni hande o Afrique woni e maadi surtout e ndeɗo hettere nde gonɗen donc mi accata mbaɗa clôturé et puis minen kadi min mbawa waynodirde e moɗon ha saaha goɗɗo mi yiyade Daouda Tourné ça fait même pas un mois de cela o wi meilleur maire ɓurɗo jogade programme ko dendo leydi mum nangui ha tiiɗi wasi yeyde saw so population arti sohli leydi mum taw ne heeɓa par ce que en jii en jeeji ainsi de suite 15 000 hectares laamu nen rokki pourquoi enen ko jeyɗen ko en nangata ɗum dañɗen kam to ko boni fof to ballinden ɓesgu meɗen au lieu eɗen jooɓa location chaque fin du mois 30 000 45 000 dans 2 ans 3 ans on budget no foti ɗum tagui sodde leydi occasion mawɗo par ce que nden somin daari min jibinaɓe 77 ɓe to Pikine ɗo no foti leydi jaranno hande aɗa wawi dañde Pikine galle kene wona 20 millions walla 25 millions c'est au dessous de cela ko ɗum woni exemple jiɗɗo rokket ɗo e no yimɓeɓe pamiri noon ndiyam koko arata courant koko arata fof ko arata par ce que ɗum ɗo déjà arata tan mbaɗa ko jiɗɗa ko sa yiɗima ha moƴata nde jiɗɗa ndi yimɓe hoɗi fof gara koɗa ɗum ɗon noon tinnuɗen tan yimɓe pamiri ɗum noon kala kalɗo e kilineɓe gandineɓe e oɗon fanno wona kene wiye tan ene yeeye 700 000 mbiya kene heewi non non ko pour avenir gonga ɗum noon a jaram min mbima Seydi Kane ɗum noon ceerno Bocar min mbima bonne continuation
et puis mani keɓodir so Allah lamdo jeeɓi inchallah ɗum noon bandiraɓe yeɓanoma Ayaw Pindi TV ko ɗo Allah hani reportage meɗen ha saaha goɗɗo inchallah. Ceerno Aliou min calminima min beltanimama mi salminimama juurimama. Aliou hol coftal ma ɗo min jiyari adori bande en en tant que client. eyyi ko client beltiɗo tan ɗum woni agence Thiaby ko agence baɗɗo garanti vraiment guila min puɗɗodiri sodde makko mi yiyani hen ella ko haalno fof ko ɗum o waɗata kadi ne waɗi garanti kadi ene weeɓi omo walla miskineɓe dari mbaɗa caution aɗa yoɓiri seeɗa seeɗa ɗum ala ko ɓuuri ɗum moƴƴude donc mi sikki kañum ari tan ko wallude miskineɓe aɗa wallude yimɓeɓe gueɗen fof ɗi gandi lois o no wayi ene metti ene faaɗi appartement hannde ne seeri ni ko ni woni ballal ni kam mbiɗa sikki so tawi ni continue ko ni woni balla ma neɗɗo fof wawa dañde terrain wawa dañde ɗo hooɗi wawa dañde ɗo waali eyyi ko ɗum tan woni koyɗa men ɗo kanko noon agence baɗɗo garanti ɗum tagi so noddi yimɓe tan coftan gara eyyi ko ɗum woni ɗon. ɗum noon Allah jarama Sy Samanté bandiraɓe fulɓe minen mi wi on mbaɗonno Aliou Sy waɗi ni sibude Allah hokkimo moƴƴere nde o noddi ko bandi ko o wi kamɓene yooɓe gar ɓe barkinoro ko ɗum noon woni jokkere enɗam ko ɗum woni yidde famille muɗum. Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo inchallah.